بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko onon yo musiɓɓe an julɓe ka diina e ka enɗan. Haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hawti en diina, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hawti en enɗan kadi. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hawti en zamaanu. Haray ko enen ɗo yurmondirta, ko enen ɗo wallindirta, ko enen ɗo torodota Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, haa Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yaafodo en, o yurmede en, o naada en aljanna. Haray non, ɓaawo nde mi hiwri on ngo hiwrango Islam, ngo mi hiwri on ɗo ko adii ɗo seeɗa, haray ko musiɗɗo mon on, Abdullahi Jallo Labe, ka wi'eteeɗon Garambe. Haray miɗo Jamia Islamiyya gani ni, miɗo duɗoraade ga. Haray mi hiwrike on kala ka wonɗon e nder aduna on. Haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o tagi en, o waɗi en julɓe. Haray non, mbiɗo yewta ɗo piiji seeɗa fii ko moƴƴinta hakkunde jombindirɓe. Haray no e contraire mum, piiji ɗi tawata ɗin ɗon ɗi bonnay hakkunde jombindirɓe. Ko fii on ɗum no waɗi ɗum, hannde e nder nokkeeli buy, ka tawata hino mottondira, ma nokkeeli buy ka tawata hino jooɗa, ma nokkeeli buy ka woni, ma lande buy ko arata e karamokooɓe ɓen, ko ɓuri heewde kon, ko hakkunde jombindirɓe ɓen, woɓɓe ɓe wi'ata, haray imma sonnaajo o wullitoo, o inna hakkunde makko kanko e moodi makko moƴƴa, ma ɗum gorko wullitoo, o inna hakkunde makko kanko e ɓeyngu makko moƴƴa. Jooni non nde tawnoo, haray Islaamu on no yewti fii ɗi piiji ɗo, haray ko berɗum mi woni e yewtude ɗo seeɗa fii toragol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo o moƴƴinan en ɓeynguureeji men ɗin. Haray en fow, haray hiɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴinan en ɓeynguureeji men ɗin kala ka wonɗen e nder aduna on, yo Allah moƴƴin hakkunde jombindirɓe ɓen. Kala kadi mo jombaaka, tawa himo faalaa jombeede, yo Allah okkor mo moodi moƴƴuɗo. Kala kadi tawayɗo suka no faalaa jombude, hiɗen tori Allah yo Allah okkor mo sonnaajo moƴƴuɗo. Kala jombindirɓe, hiɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴin hakkunde maɓɓe. Haray ko honɗum toɓɓere honde mi adorta ɗo? Toɓɓere honde mi adorta ɗo? Ko toɓɓere ɓurnde sattude nden e hakkunde jombindirɓe ɓen. Ko honɗum nden toɓɓere ɓurnde sattude woni? Haray ko yo sonnaajo on ɗofto moodi mu'un. Haray non, nde ɗo toɓɓere ɓuri sattude hakkunde jombindirɓe ɓen. Fii honɗum? Sonnaajo jombaaɗo on, o wi'ay ko honno mi ɗoftorto moodi an ɗo, kala ko moodi an wi'i ko ɗum. Kala ko moodi an wi'i ko ɗum ɗon tun. Haray woɓɓe sonnaaɓe goo inna mi waawirtaani, ma mi waɗirtaani. Ma ɗum hawri, si tawi hawri sonnaaɓe goo, ko e leyɗe jananɓe ɓe woni, ɓe inna en fof ko en liberté, en fof hiɗen fota. An gorko on e min hiɗen fota e nder liberté wonɗen. Haray tentinen non si tawi hawri sonnaajo on ko e leyɗe jananɗe woni, himo waawi wolde sifa ɗiɗo piiji. Ko honɗum mi waawata e yewtude ɗo? Haray ko toragol sonnaajo kala jombaaɗo, yo o ɗofto Allah. Goo goo, an julɗo on hiɗa haani senndidirde hoore ma e heeferaaɓe ɓen. An o sonnaajo wi'ayɗo, o gorko jombuɗo ma ɗo hiɗon fota, ya anndu goo goo taw wanaa konngol diina non, wanaa konngol julɗo non. An o gorko ɗo, Allah lamminii mo e hoore ma. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daali, "Ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗi ko gorko on woni hoore ka galle, ko kanko haana ɓureede ɗofteede e nananeede ka galle ton. Haray non, nde ɗo toɓɓere no faljini sonnaaɓe ɗuuɗuɓe, yaltini ɓe ka dewle maɓɓe, ɓe inna moodi maɓɓe ɓe fota. On fotata. Haray senndindir hoore ma, an o sonnaajo, senndindir hoore ma e sonnaaɓe heeferaaɓe ɓen. Rewɓe heeferaaɓe ɓen kan. Rewɓe heeferaaɓe ɓen, Allah waɗanaali ɓe shari'a no ɓe wondira hakkunde maɓɓe, e worɓe maɓɓe ɓe ɓe woni e wondude ɓen, Allah accidu ɓe e hoore maɓɓe. Kamɓe rewɓe homɓe, rewɓe heeferaaɓe ɓen. Rewɓe heeferaaɓe ɓen, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no accidi ɓe e hoore maɓɓe. Jooni non an julɗo, sonnaajo wi'uɗo on ka a julɗo, hiɗa haani tefude si a jombaama, annda ko honɗum lislaamu on yamirma an o sonnaajo. Ko ɗum ɗo woni ko satti kon goy. Dewgal ngal, ko ɓuri sattude e dewgal fow, ko yo sonnaajo on yo o ɗofto gorko on. O annda Allah waɗi oɗo gorko hoore makko, ko Allah waɗi, si tawi galle ɗen moƴƴay ko ma o sonnaajo ɗo ɗofto gorko on. Ko honɗum non faalɗe yewtude ɗo? Ko sonnaaɓe ɓe tawata ɓen hino waɗi ka haqqille maɓɓe wonde manna kamɓe e gorko on hiɓe fota. Si gorko on wowli ɓe wowlay, so yalti ɓe yaltay, kala ko waɗi ɓe. Ya anndu an o sonnaajo ɗo ko jikku heeferaaɓe ɓen jogiɗaa. Jikku ɓe wanaa julɓe ɓen. Haray non goɗɗo so wi'i, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah," woni julɗo. Haray no waɗɗii mo ɗoftagol Allah. Hannde kadi na o liberté. O watta ko faalaa wo. Hannde kadi ko watta ko ko Allah faalaa wo. Hannde kadi ko watta ko ko Allah yiɗi wo. Est-ce que an o sonnaajo, a lanndike ko honɗum Allah yiɗi hakkunde ma an e moodi ma? Ko honno Allah yiɗiri a ɗoftoro moodi ma? Ko honno Allah yiɗiri yo a wondir e moodi ma? A lanndike ɗum? A janngi ɗum an o sonnaajo? An o gorko kadi jombuɗo, a lanndike ko honno Allah yamiriri yo sonnaajo dankore? Ka a jombi tun ɓay a nanii no jombeede ɗum ɗon no weli fii. Haray non gorko no haani janngude. O annda ko honno diina kan ke yamiriri yo sonnaajo jogitore. O jannga, o annda ko honno Nelaaɗo jogitorno sonnaaɓe mum ɓen. Hiɗa wallito sonnaajo ma e golle suudu. Hiɗa wallito sonnaajo ma, yurmeɗaa mo. Tawa sonnaajo ma no nawni, si ɗa waawi defude defa. Si tawi hawri ɗa waawi wuppude wuppa. Si tawi hawri ɗa waawi ƴoogude ƴooga. Si ɗa waawi lawƴude lawƴa, hara ɓeyngu ma no nawni. Ɗum naa ko añini non. Naa huunde wi'eteende haray martaba ma yani, teddungal ma yani. Nelaaɗo ɓe wallitotono sonnaaɓe maɓɓe ɓen ka galleeji maɓɓe. Est-ce que an o gorko jombuɗo ɗo, a lanndike, a anndi ko honno Nelaaɗo wondirno e sonnaaɓe mum ɓen? Non non haray, ko ɗum ɗo woni titre yewtere nden. Ko ɓuri sattude kon e dewgal ngal ko yo sonnaajo on ɗofto gorko on, waɗa mo hoore, tawa ko kanko tun wowlata. Miɗo ara e toɓɓere ɗimmere nden, si mi wi'i ɗon. An o sonnaajo wonɗo e ɗoftaade moodi mu'un, si a ƴettii moodi ma, a waɗii lanɗo e hoore ma. An o sonnaajo, a ƴettii moodi ma, a waɗii lanɗo e hoore ma. Wallahi ɗum no satti moƴƴa non. Wanaa huunde welnde fii. Wanaa huunde welnde fii, yo taw hara ko gorko on tun wowlata. Ko gorko on tun anndi. Ko gorko on tun anndi ko watta ka galle. Ko gorko on wowlata, ko gorko on innata waɗir ni. An o sonnaajo wonɗo ɗo, si tawi a anndaa Allah, a waawataa muññaade ɗum ɗo. Ko haa seeɗa tun inna an kadi a iway ɗo, a tampi, a sonjike. O gorko no inna tun ya won ɗo, wanaa ya yaltu, wanaa ya yaw ka woni wo, wanaa ya. No gasa an tigi on sonnaajo on ɓittoɗaa. Kono anndu, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala ko waɗi kon ko escalier. An on sonnaajo, sa accii moodi ma laamike ma, o wonii hoore e ma, o laamike ma, o wonii hoore, a teddinii mo, a jonnitii mo haqqeeji makko ɗin. An o sonnaajo, wata sikku fii a waɗii ɗum, an o sonnaajo ɗo, haray lannii, lannaali, lannaali few. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala ittay e ɓiɓɓe ma ɓen, ɓe an o sonnaajo ɓe laamoytoɗaa. O yoɓitire ko moodi ma laami ma kon. Mi anndaa si faaminike. An o sonnaajo, nananɗo moodi mum, ɗoftii moodi mum, teddini moodi mum, waɗi moodi mum ko lanɗo e hoore mu'um. Waɗi moodi mum ko lanɗo e hoore mu'um. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala waɗante an o sonnaajo, ɓiɓɓe ma ɓen aroya ɓe waɗa ma an o sonnaajo lanɗo. Ɓe teddina ma yoke ko teddinɗa baaba e maɓɓe kon foppa haa lanna. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala no daali, "Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha." Kala golluɗo ko boni, ko ko boni woni njoddi mum. Mo golli kadi ko moƴƴi, contraire mum, ko honɗum? Ko ko moƴƴi kadi woni njoddi mum ndin. Haray anndu an o sonnaajo, Fii Allah inniima, ya teddin moodi ma, ya anndu an kadi teddungal ma ngal no arde. Ɓiɓɓe ma ɓen, ko ɓen laamoyto ma, ko hombo jelo e sonnaaɓe ɓen. Ɓiɗɗo maɓɓe ari, inni neene, on tampi. Hino ɗo otowal fowte. Hino ɗo hajju, hajjoye. Neene, ko honno faalira ɗo yo mi moƴƴinira on galle mon ɗen ɗo? Ko honto mi waɗanta on buffet on? Ko honto mi waɗanta on danki kin? Ko honto mi waɗanta on ɗum ɗo? Ko honto mi waɗanta on ɗum ɗo? Ko heɓata ɗum, ko heɓata ɗum, ko on sonnaajo yeggitunooɗo haqqeeji mum ɗin ka moodi mu'um, o yankini, o nanani moodi makko, o jaɓani moodi makko, o teddini moodi makko. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o ɗaanaaki. Himo reeni. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala okkora oɗo sonnaajo ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe ɗon ɓe teddina sonnaajo on, ɓe yoɓita mo kala ko o muññinoo moodi makko. Haray non, ko ɗum ɗo woni hoore dewgal ngal. Kala non mo anndaa ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni waɗde ñaawooreeji e sattendeeji kala ko woni fayda e dewle, ko ɓuri ɗuuɗude kon. 99 fii affaire dewgal ko ɗum ɗo. Koko sonnaajo on tawata alaa e jaɓude yo gorko on laamu. Kanko sonnaajo on, kanko de, onon kadi so wowli goy mi wowlay. Sonnaajo on wi'a ɗum. Sonnaajo on wi'a enen hiɗon, ko onon tun anndi ko watta ɗo. Ko onon tun wowlata. O, ko enen fow anndi. Sonnaajo wowla sifa ɗiɗo konnguɗi. O waye. An o sonnaajo, sa wowli ɗiɗo konnguɗi, a foti e moodi ma ka galle. Moodi ma wowlay, a wowlay. Moodi ma waɗay, a waɗay. Moodi ma ko gollata. Haray ya anndu an kadi o sonnaajo ɗo, ɓiɓɓe ma ɓe yoɓitiroyte ɗum. Ɓe njanɗa. Tawa ɓe teddintaama an neene maɓɓe. No woodi, si tawi goɗɗo annda no woodi. Inno, yo on tigi inno annda, kono no woodi sonnaaɓe buy ɓe tawata ɓiɓɓe mu'um ɓen teddintaa ɓe fes. Tawa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen alaa ɓe teddinde. Hay si heɓi haajaaka e maɓɓe. Hay si heɓi alaa ɓe okkorde, alaa ɓe wallitaade. Ɓe inna ko honno ɓe jooɗo e wullugol ɓiɗɗo an on, ɓiɗɗo an on, ɓiɗɗo ma on, ɓay a ƴetti, a waɗi e hoore ma, a waɗali e Allah, Allah accidete ɓiɗɗo ma on. Ɗum ɗon non, an sonnaajo on nanan Allah, Allah wallito ma fii ɓiɓɓe ma ɓen. Ɓiɓɓe ma ɓen ara teddina ma. Ɗum ɗo ko wonande kala marɗo duuɓi, annduɗo ko fewndi e galleeji ɗin kon, himo anndi sifa ɗi piiji ɗo. Hara nun mi torike kala sonnaajo, yo teddin moodi makko, o acca moodi makko laamoo. Moodi makko laamoo mo. Yo anndu hii, kanko kadi sonnaajo on laamu makko ngun aroyay. Ko hombo o laamoyto? Ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓiɓɓe makko ɓen ɓe aroyay, o laamoo ɓe tawa kala ko wii ɓe ko direct. Ko tinna, neene ko honɗum faalɗon? Neene ko honto yahoton? Miɗo ɗaɓɓani on ɗo soferjo, hino ɗo otowal neene. Sene ka faala ɗo wo, oɗo soferjo naɓay on artira on. Wallahi ko neema. Kono ɗum heɓorta samakala. Haray non, ko nde ɗo toɓɓere mi faalano hikkinde yeeso e yewtugol fii dewgal. Haray si iwi e ɗum, no jeyaa ko ɓuri mawnude. Ɓaawo nde yewtuɗen toɓɓere arnde, ko ɓuri mawnude ko moƴƴinta dewgal ngal ko yo taw sonnaajo on no ɗofti moodi mum, no jaɓi yo moodi mum laamo ɗum, deƴƴi, ko moodi makko wi wo ko ɗum ɗon. E yewti ɗum ɗon en gayni. No jeyaa ko moƴƴinta galle, moƴƴina ɓeynguure, moƴƴina ɓiɓɓe ɓen e sonnaajo on e galle ɗen. Yo gorko on ɗaɓɓu jawdi laaɓundi, ndi wondaa e fenaande, ndi wondaa e kansa, ndi wondaa e janfagol, ndi wondaa e kansugol. O ɗaɓɓa ndin jawdi laaɓundi ɗon, o addana ɓeyngu makko. O ñamminira ɗum ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen. Haray ɗum ɗon ko sabaabu ɓurɗo moolaneede e fii honɗum? Fii yo galle ɗen moƴƴu. Fii yo ɓiɓɓe maa ɓe wonu yimɓe moƴƴuɓe, ɓeyngu maa wona neɗɗo moƴƴuɗo ɗoftiiɗo ma. Haray mi waɗa misal, fii yo raɓɓiɗo. No woodi yimɓe buy, hara ko marɓe seeɗa, naa patron ɓe. Tawa galle maɓɓe ɗen no ɓutti lew. Gorko on ko ber dépense tun mari. Mo yaltude bimbi, o yaha o jindoya haa ka o heɓi dépense, o adda o liɓana ɓeyngu makko. Tawa no ɓutti dok. Sonko alaa, gere alaa, ŋerme alaa, yenne alaa. Tawa goɗɗo no ɗa, no woni patron, no mari piiji ɗin fop. Kono so hewtiti ka galle makko, wallahi hara galle ɗen ɗe ɓutta. Ko sonja e yennoore, e hoyre, tawa sonnaajo o wonde alaa ka galle, wonde sonnaajo on alaa ton, wonde haajaaka, no ƴetti oto, no yalti, no ƴetti moto, no yalti, no murti, no yehi ka faalaa. Haray no jeyaa ko ɓuri mawnude, ko moƴƴinta galleeji ɗin, ɗaɓɓugol dépense laaɓuɗo. Haray miɗo tori kala jon galle, jombuɗo, yo on tigi ɗaɓɓu ko laaɓi, ko dagi, ka woni e yeeyude ɗon, ka woni e soodude ɗon. Kono eɗen anndi enen fow, sa landike goɗɗo ɗaɓɓirgol jawdi no harmiri, o inna no harmi. Kono ko haa on tigi wi'a corfun ka o turata goɗɗo. So yi'ii ka o turata goɗɗo, o yilta mo ɗon, o tura mo ɗon, o heɓa ɗon 40 millions ma 20 millions. Buy yeggitay piiji ɗin fop. Jonnu ɗo goɗɗo ka me'en ma goɗɗum ngo, inna yo soodane terrain, ma yo o soodane otowal, ma yo darnane galle. No fanɗi e waɗirooɓe no wi'irta non, hara ɓe ɗuytaali, ɓe ɓeydaali. Kala kadi jonnuɗo goɗɗo coggu yo darnan mo galle, yo waɗan mo geɓal. Yo waɗan mo geɓal, ma yo soodan mo terrain, yo waɗan mo geɓal. Jooni non, si tawi goɗɗo jippini conteneur ma no yeyde makiti, o yi'i corfun ka o heɓata 20 millions, 40 millions, kas nde wootere, hara ko fenaande wootere tun o fenata. 40 millions naati, fenaande wootere, turnande wootere ma 50 millions. Ko ɗo anndoto ɗaɓɓiroowo jawdi ndin no dagori, jonna ɓeynguure mum nden e mo ɗaɓɓirta jawdi mum ndin no dagori. Haray non, miɗo toro kala jombuɗo, faalaaɗo yo ɓeynguure makko nden moƴƴu, yo ɗaɓɓu ko laaɓi, jawdi makko ndin ko no laaɓiri, o ñammina ɗum ɓeynguure makko nden. Ɓeynguure makko nden feeway automatiquement. Puisque loope ɗe ɓe wona e tagireede ɗen, ɗe ɓe wona e ne'ireede ɗen, ko loope dagiiɗe. Sa ñammini goɗɗo ko laaɓi ka reedu makko, o gollay ko moƴƴi. Kono sa ñammini goɗɗo fenaande haa reedu ndun heewi tef, ndu pompike fenaande tun, pellet on ɗon si o yalti, o fenay. O fenante an, o inna hari mo ka galle ga tawa o yaltino, ma o fenane o inna hari mo yawno nokku goo tawa o, pellet si reedu ndun heewi penaale, hunduko kon haray ko udditoto wowlugol penaale. Awa haray mo kansi, ma janfike, o addi, o ñammini ɓeynguure makko nden, haray pellet, ɓen ɗon ko ɓe ñaami kon, ɗum ɗon yaltata e ɓanndu maɓɓe ndun. Ɓe wonay fenooɓe, ɓe wonay janfotooɓe, ɓe wonay kansooɓe, ɗum ɗon fof lorra kanko e jon galle on artata. Lorra kanko e ma an on, o jon galleejo ɗo, lorra kanko e ma an o jon galle ɗo woni e artude, puisque hiɗa, sa ñammini ɓeyngu ma penaale, a ñammini ɓiɓɓe ma ɓen penaale, artay tawa sonnaajo on. O inna ma hari mo ka galle, tawa hari o alaa ka galle few. Fii honɗum an ka wonɗa e ɗaɓɓude ton, ko penaale wonɗa e addude ñammina ɓe. Reedu ndun heewi tew penaale, hunduko kon ko maa ko wowla fenaande. Awa haray, miɗo toro kala julɗo, yo ɗaɓɓu hay si ko ko fanɗi. Yo ɗaɓɓir no dagi, o anndita ɓeynguure makko nden so ñammini ɓe ɗum ɗon. Problèmeji ɗuuɗuɗi wonɗi e nder galleeji ɗin, ko ɗum ɗo ko problème ñaamugol ko harmi. Buy no ñamminde ɓeynguure mum nden ko harmi, yaha waɗa tic-tac, jinde ñallal ngal fof hara heɓaali. Yaha fena, ɗa fenaande moolanaande, tourna nde ɗon, détourna ɗon, détourna, a ñammina ɓeynguure mum nden, on tigi o yeggitino ka haqqille makko, wonde manna si o addi ɗiɗo mbuuɗi e ko ko ñaametee ɗo ñammini ɓeynguure makko nden, ko ɗum ɗon ɓeynguure nden janɗata e mum. Haray ko ɓuri mawnude problèmeji ɗin e nder galleeji ɗin, ko ɗum ɗo ñammingol ɓeynguure nden ko harmi. Puisque sa ƴetti loopal, miɗo faala on ka raɓɓindinagol ka gaynugol yewtere nden. Sa aawi kaabaare ka suntuure ma, ko kaabaare fuɗata ka ko foññe? Mo kala yo jaabo. Sa aawi mana leemunne, ɓiɓɓere leemunne. Ko leemunne fuɗata ka ko mango? Sa aawi ɓiɓɓere mango, ko mango fuɗata ka ko leemunne? Mo kala yo jaabo. Wallahi, sa aawi leemunne, ko leemunne fuɗata. Wallahi, sa aawi mangoore, ko mangoore fuɗata. Wallahi, sa aawi kaabaare, ko kaabaare fuɗata. Awa ya anndu sa addi fenaande, mbuuɗi fenaande e janfa, e jattugol, e kansugol, a ñammini ɓeynguure ma non, ko fenaande fuɗata ɗon kadi. Sa addi janfa, a ñammini ɓeynguure ma nden, ko janfa fuɗata ɗon kadi. Sa addi kansa, a ñammini ɓeynguure ma nden, ko kansa fuɗata ɗon kadi. Ɗum ɗon fof hara ya anndu ko ɗum ɗon fuɗata mara. Jooni non ɓeynguure ma nden nde janɗoya, hino ɓeyngu ma, hino ɓiɓɓe ma ɓen. Ɗum ɗon fof janɗoya hara goɗɗum ɗum koko tutira fenaande, goɗɗum ɗum koko tutira janfa, goɗɗum ɗum koko tutira e détournement. Ɗum ɗon fof wona ka ɓeynguure ma, goɗɗo ɓiɗɗo goo ko ɓiɗɗo détournement. Ko ɗum o formirano goɗɗo goo ko ɗum ɗo. Ko honno ɓeynguure nden feewirta? Ma nde moƴƴirta? Pellet, nde moƴƴata, nde feewata. Ndi jawdi ndi wonɗen e ɗaɓɓude ko ndi ɗo woni, ndi ɓeynguure nden woni e dépensade ɓe tagee, ɓe tagee, ɓe njanɗa, ɓanndu maɓɓe ndu ɓiɓɓe ɓen heɓee. Koye ɗee loope ɗo wona e addeede mooɓindire. Jooni noon sa addi loope, loope fenaande, a addi loope janfa, a addi loope kansa, a addi ɗum, a tuti ɗum ka ɓeynguure ma nden. Pellet, ɓen ɗon ko loope janfa, loope fenaande, ɓe woni e tageede e mu'um. Ɓay ko ko ñaamuɗaa wo, ko ɗum ɗon woni e ɓanndu ma ɗum. Ene o yi'aali wonɓe yarde beere ɓen, tawata ko yawugol waɗa jeerooji ko nanta, o reena ɓiɓɓe maɓɓe ɓen alaa e feewude. Sa yii tun wonɓe e feewude ɓen, ko wonɓe e yanganaade ko laaɓi ko dagi kon. Ɗum ɗo no woni e yaasi. Haray non, si iwi e ɗum ɗon, haray miɗo ara e toɓɓere nde tawata nden ɗon kadi hino bonnude dewle ɗuuɗuɗe. Ɗe tawata, ko tawata Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala yewti fii mum. Kono haray contraire mum on ko ko moƴƴinta, si wii ko moƴƴinta, si wii ko bonnata fow, ko gootum. Ko yewtere men nden nde fop, ko nde woni e yiilaade ko fii huunde wootere, ko honɗum moƴƴinta dewgal, maa ko honɗum bonnata dewgal. No jeyaa ko ɓuri mawnude kadi ko bonnata dewgal, ko ko wiyetee karama ko baatine. Sahara, mbileyaagal on, karama ko baatineeji ɗin, winndayɗi ɗin, ɗum ɗon no jeyaa ko ɓuri mawnude ko woni e bonnude dewle goo. Eɗen anndi Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala daali ka Qur'an: "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymana wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayni bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji." Karamokooji baatine ɗin, ɗi janngay, ɗi janngay, ɗi jannay kadi ko honɗum bonnata hakkunde jommbindirɓe. Kono mi faalaa yewtude ɗo, no woodi yimɓe buy wonɓe e jommbude, ɓe hawra e sonnaajo kelɗuɗo, sonnaajo labaaɗo, sonnaajo moƴƴuɗo. Sonnaajo on ara ka galle maɓɓe, wallahi ɓe ronka anndude ko honno ɓe jogorto sonnaajo on, haa sonnaajo on bona few, galle ɗen ɗe bona fes. Hakkunde maɓɓe kamɓe ɓeyngu maɓɓe bona few. Ko njelo annduɗon. Ɓe tawaynooɓe hakkunde maɓɓe e ɓeyngu maɓɓe no moƴƴunoo, sakkitorum bona few. Ko hombo hembo annduɗon? Wallahi no ɗuuɗi. On waata kontude, mi waata kontude min kadi. Yimɓe buy no jeyaa ko ɓurata bonnude galle ɗen. Si sonnaajo ari, tawi hawri moodi makko no yiɗi mo, himo yiɗi moodi makko kadi. Haray kamɓe ɗiɗo non hiɓe haani etaade bimbi e kiikiiɗe ɗo ɓe hiwirta ngal teddungal maɓɓe ɗon, hara ngal bonaali. Hara ngal bonaali hiwugol ngal ɗon teddungal, hara huunde bonnaali ngal. Jooni non, sonnaajo on himo haani googoo tawo, wato weeɓito yimɓe ɓen. Weeɓito yimɓe ɓen, yimɓe ɓen manta mo ɗo tun, o yaha ka asamaanu dow ga, o weƴƴele, weƴƴele no o liilo cenɗe ɗen fof ka o yahata o hara, o sikka yimɓe ɓen fof no yiɗi mo. Tawa buy no añi mo, no añani mo kadi moodi makko. No añi mo, kanko sonnaajo on no añani mo moodi makko kadi. Si kanko sonnaajo on o jombaama, tawi moodi makko no moƴƴi, yo eto wona ka galle, o yondinoro moodi makko, o wona ka moodi makko, o fanka bude, o wona ka nder galle, o eto, o wona ka moodi makko, imo ɗon, o eto, o surra hoore makko, hara o nanngaali e weeɓitugol hoore makko, e hollitagol hoore makko, waɗugol fotooji, tiiro, yaha e dennabooji, ɓorno basenji ko goɗɗo goo ɓornotaako, holla yimɓe ɓen fof no mari conci, no mari ɗum ɗo. Ɗiɗo piiji fof no waawi addude honɗum? No waawi addude haa goɗɗo immo contre on sonnaajo ɗon, waɗa mo katabayaagal. Jooni non, hiɗe ɓay yewtere men nden nde juuta, hewtii ka nde fayda ka nde raɓɓinɗinoto, yewtere men nden nde juuta moƴƴa. Jooni hiɗe yewta ɗo ko honno goɗɗo Allah dandu o jarriboreede wonde manna goɗɗo waɗi e sihru, mbileyaagal hakkunde makko kanko e ɓeyngu makko. Ko honno sortorta e ngal bileyaagal ɗon? Gogo taw si gorko no jombi sonnaaɓe ɗiɗo, maa himo jombi sonnaajo gooto. Si tawi hawri ko e jour sonnaajo goo o taway mo kelɗi, himo selli, o nawna, himo selli ken. Si tawi ko e jour sonnaajo ɗimmo on, maa sonnaajo goɗɗo goo, e ɓe o jombi ɓen, nden ñande o tawa waata hay fus. Hay so naati ka suudu o waata hay fus. Kala heɓuɗo sifa ɗi piiji ɗo, yo anndu ko dabare waɗa. Yo anndu ko goɗɗo waɗani mo sihru fii bonnugol hakkunde makko e ɓeyngu makko. Maa ɗum, si tawi hawri ko gooto jombi, si o naati ka suudu, o waata waɗde e fus. Si o yalti ka yaasi, o taway mo selli. Kanko tun e hoore makko, ɓeyden anndi jeeno wattaake. Si tawi goɗɗo watta jeeno, o tawa himo selli, ɓandu makko ɗum no selli. Si goɗɗo heɓi sifa ɗum ɗo piiji, yo andu honɗum goɗɗo waɗanimo honɗum, goɗɗo waɗanimo dabare. Goɗɗo waɗanimo ko bonnata mo hakkunde makko e ɓeyngu makko. Ko honɗum o watta kanko tigi gorko on ɗo joni? Ma sonna joni si koye hella makko kanko iwri. Wonde sonna gorko, sonnajo on hara mo ko galle, no moodi makko naatiri o mono, o sanzo, fiw ɓernde makko nden sanzo complètement. Kala ko weltino iwa. Yo andu kanko sonnajo on o hawrondiri, ko ɓuri e hewde kon, o hawrondiri e honɗum ko wiyete kon dabare. Kala mo ko batine ko dabarta kon, bonna hakkunde jombindirɓe men kon. Kon no o watta, ko yo jangu Fatiha, e Ayatal Kursi, e Qul huwallahu ha nasi e ndiyam. O janga ɗum ɗo e ndiyam, Amana Rasul, haalanna e nder ndiyam. O looto, o yaha e nokkure laaɓunde haranaka hurgo. Ka tawta hurgo ɓay o jangi ayje Qur'anaji ɗi mum. O looto ha moƴƴa. O salligo, o juula darɗe ɗiɗi, o du'o, o ara ka ɓeyngu makko. O yo hebbin kadi janngugol Ayatal Kursi, o hebbina janngol Ayatal Kursi, o hebbina janngol Ayatal Kursi, ha inchallahu taala iway. Iway fiw, o hetta doole makko ɗen, o hetta cellal makko ngal, o ara e ɓeyngu makko tawa o hetti cellal makko ngal. So andali ɗum ɗo, ko seeɗani hara e ɓeyngu makko hooti. Si kanko gorko on, o wawali wadde ɗiɗo piiji, o itta hoore makko e on sonjama wonɗon tawde o wata hewtude ɓeyngu makko, so wawali ɗum ɗon ko nder seeɗa ɓenna gorko on ko mayraɗo. Ma gorko on wurdaka ma ko ɗum ɗo, ɓeyngu makko hoota hande kadi hara o perdimo, kono hara ko goɗɗo go waɗi mo honɗum dabare. Si tawi hawri kadi koye sonnajo on, ko même chose ɗum ɗo. Yo waɗo janngo Fatiha, o jannga Ayatal Kursi, o jannga Amana Rasul, o jannga Qul huwallahu ha nasi e ndiyam, o looto. O looto ha moƴƴa, o salligo, o salligo, o jannga Ayatal Kursi moƴƴa, inchallahu taala iway. O wawa, o hetta hakkunde makko kanko e moodi makko. Sifa ɗiɗo piiji ko jannganteɗi. Go'o kadi, goɗɗo simo ittude conci makko, emo hani wiide bismillah. Ka o woni ittude conci makko fof, hay simo sansade conci makko, lootoyke o wetti ka suuɗi mo sansade conci makko, mo hani simo ittude conci makko ɗin, e makko emo hani wiide bismillah. Woni gorko, woni sonnajo, wo fi honɗum, sa wi'i bismillah, seytane watama ndarude. Sa wi'i bismillah, sa i ka ittata conci ma ɗin ɗon, seytane watama ndarde. Sa innali bismillah, ka ittata conci ma ɗin ɗon, seytane ndarete. O ndarama, o yi'ama a fow. A itta conci ma ɗin tun, o ndarama, o wara, si kala ko watta kadi haray ko onon woni e waddude. Ɗum ɗon non, goto fof goto, siɗa ittude conci ma ɗi wi'u bismillah. Sa wi'i bismillah, Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala waɗay honɗum, seytane hara watama yi'ude. Sa darde ka ɓeyngu ma wi'a honɗum, bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ɗum ɗo fop ko woɗɗinirɗum shaytan, pottinirɗum shaytane. Fi honɗum, si a pottinali shaytane hakkunde ma an e moodi ma, an e ɓeyngu ma, si tawi sonnajo on pottinali shaytane hakkunde makko e moodi makko, si tawi gorko on pottinali shaytane hakkunde makko e ɓeyngu makko, ɓe heɓeday ɓiɗɗo hara shaytane no naati ton, shaytane no ton, shaytane heɓa dole e ɓiɗɗo on. Hara hay si tawi hawri ɓiɗɗo on no faala rewde Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, haray ɓiɗɗo on o wawata. Haray non goto fof goto hino haani jantade inde Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, o wi'a bismillah. Kala nde o ittata conci makko ɗin e ɓandu makko ɗum, o wi'a honɗum, o wi'a bismillah. Sa wi'i bismillah, sheytane yi'atama, sheytane watama ndarude, sheytane wawatama e ndarude, e ndarude, ndarde. Non non haray no jeeya ko ɓuri mawnude, ko tawata no bonnude dewle ɗen, ko ko wiyete sihru. Ɗum ɗo non, kala sonnajo kadi jombaɗo, tawa o heɓi kawtal, o heɓi sinirawo ma nawlirawo, joni hari ko kanko tun jombano, o heɓi goɗɗo go kadi jombama tawtimo, e sonnajo ɗimmo arima, sonnajo tammo, miɗo tori o sonnajo arano, miɗo tori ma sabu Allah wata yaw ka karama ko batine, fi bonnugol modi ma, wata yaw kadi ka karama ko batine, fi bonnugol ɓe sihina ma. Andu ɗum ɗo no harmi. Sa yehi a waɗi ɗum ɗo, haray an e Allah on haɓidi. An e Allah on haɓidi, an o sonnajo ɗo, dewe ma ko wonɗa e juulude, ko wonɗa e janngude, jaɓataake. Sa yehi ka karama ko batine, fi modi ma, ma fi sihina ma, ma fi ɓiɓɓe sihina ma ɓen, julde ma nden jaɓataake, ko wonɗa e horde jaɓataake, ko wonɗa e julde jaɓataake. Ɗum ɗo ko piiji harmuɗi, ɗi tawata hay e gooto. Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala daginanaali yawgol ton, on tigi yaha o wola fi modi makko ma ɓiɗɗo makko, ɓe waɗa ɓe dabare, ɓe bonna fi maɓɓe on. Haray si iwi e ɗum, no jeya ko moƴƴinta dewgal, no jeya kadi ko woni e bonnude dewle ɗuuɗuɗe, haasidi. Ko wiyete kon haasidi. Mi annda si tawi hawri yewtere nden nde nani ke moƴƴa, ko wiyete kon haasidi. Jooni non enen leñol men ngol, enen leñol men ngol mi wi'ay, hiɗe yiɗi hollitagol moƴƴa. Hiɗe yiɗi weeɓitagol moƴƴa. Hiɗe yiɗi hollitagol moƴƴa. Sonnaajo si mo laba, sonnaajo si mo laba hara yihi mo yiɗi yo yimɓe ɓen fop yi'u ngari makko kin. Sonnaajo on si tawi hawri himo moodi makko no mari mbuuɗi, haray himo yiɗi yo kawte ɗen fop. Yimɓe ɓen fof kala ka denna bo waɗi, ka peera waɗi ko basen goɗɗo goo, haa jooni woɓɓe goo, hay si tawi hawri denna bo waɗi ko basen mo 1 million, denna bo we ko basen mo 1 million, ɗum ɗo korto kartareji, innaka wata holtin ɓeyngu ma, ma wata okkor ɓeyngu ma, ma wata waɗan ɓeyngu ma, kono wata ƴettu ɓeyngu ma, waɗamo ka yimɓe ɓen fof yi'ata, ɓe haasomo, haasidi no woodi e yimɓe ɓen fop. Goɗɗo taw ka haasidi ɗo yimɓe ɓen annda fii ɗum ɗon. Fayda. Ko hannu hatta minna yimɓe ɓen annda, kono buy annda, minna buy annda fii ka haasidi ɗo. Ka haasidi ɗo goɗɗo no waawi haasaade hoore makko. Hakke ko haasidi woodi. Goɗɗo no waawi haasaade hoore makko, ko haasi hoore makko kon nanga mo. Goɗɗo no waawi haasaade ɓiɗɗo makko, ko haasi ɓiɗɗo makko kon nanga mo. Goɗɗo no waawi haasaade ɓeyngu makko, ko haasi ɓeyngu makko kon nanga mo. Goɗɗo no waawi haasaade yumma makko, ko haasi yumma makko kon nanga mo. Ɗum ɗo holla wonde manna haasidiiji goo no ton. Holla wonde manna e on tigi no yiɗi ya perdu few. Kono ko honɗum woni hoore on ko haawagol inna, "E, Emba kaari no laba. E, Emba kaari no laba, ndaari ko ɓorni ɗo. Ndaari no labira." Ko ɓuri heewde kon on tigi o nawnay o kaana kas. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadith, "Al aynu haqqun." Ko non firo oɗo hadith, "Al aynu haqqun." Firo oɗo hadith wonde manna ko wi'ete kon aynu ko goonga, ko ɗum woni haawagol. Sa ƴetti ɓeyngu ma a waɗi mo nokkuure ka tawata yiɗo wo wi'e no laba ma, kanko sonnaajo on o inni ɓay mo mari ngari, ɓay mo mari jawdi, o hollay hoore makko ka yimɓe ɓen fow. Yimɓe ɓen haawoto mo, inna Emba hiɗa laba. Wurinna sa woɓɓe si ɓe innama Emba hiɗa laba, Emba hiɗa ɓorni ɗo basen Bamako wi molanangi. Debbo on o faalete ƴawde ka asamanu, hakke leeƴagol e liiƴagol e leeƴagol e waɗugol façon ji goo, hakke ko welti. Annda non ɗum ɗon ko problème. Ɗum ɗon ko problème. Si tawi hawri goɗɗo haawike ma inni hiɗa njanɗi, si ko haawi ko nangi ma a horoto. A perdey few. Si tawi goɗɗo haawike ma hiɗa mari jawdi, ko ɗum waɗi ɗi piiji ɗo ko rentiteeɗi. Si goɗɗo haawike ma hiɗa mari jawdi, inni, "E, Emba hiɗa mari jawdi. Emba ndi jawdi ma ɗo. E, e, kaari." Ya anndu, si ko haawi ko nangi ma perdey fes, wonta miskino, jawdi ndi fop ndi way. Ɗum ɗo non no waɗde e nokkeeli buy. Ɓe inna ko kataba ɓe waɗanama ko goɗɗum ngo wana kataba few, ko haawande nangi mo. Woɓɓe ɓen haawo ɓiɓɓe mum, woɓɓe ɓen haawo ɓeyngu mum. Wana no watte few, ko honno watte, ko honno woni lekki kin. Goɗɗo kadi hara no jomba o haawe, dewgal ngal bona few. E, Emba oɗo no ɗofti moodi mum. E, oɗo no ɗofti moodi mum. E, Emba oɗo no ɗofti moodi mum. Yahoya haa o aña moodi makko piiji ɗin fop o kala. O salano moodi makko piiji ɗin fop. O wonta salaniɗo moodi makko fes. Ko ɗum ɗo woni aada leñol men ngol e fii sa yii goɗɗo no mari jawdi ma goɗɗum ngo. Haray miɗo toro e wana ɗum wi'ete few. Gooto fof gooto yo wi'u tabarakallahu ma sha Allah. Ma sha Allahu la quwwata illa billah. Innu ma sha Allah. Yo Allah waɗu barki. Sa yii ɓiɗɗo ma on no laba, wi'u yo Allah waɗu barki. Mana yo Allah ɓeydu. Sa yii ɓeyngu ma no laba, wi'u yo Allah waɗu barki. Sa wi'i, yi'i yumma ma, yiiriɓe jawdi ma, baabe ma, ma koto ma, ma ɓiɗɗo ma, ma gandal, wi'u yo Allah waɗu barki. Ko on woni barki ke yo Allah ɓeydu. Yo Allah ɓeydu. Sa fanɗini, a yetti Allah, Allah ɓeyday. Allah ɓeyday ngari kin. Sa yii ɓeyngu ma no laba, inni yo Allah waɗu barki, yo Allah ɓeydu. Allah ɓeyday ngari makko kin, tabintina kellal makko ngal. Kono sa haawike, Allah ittay ngari kin. Mana sa haawike, a mawnini, a inni ɗum no mawni, ɗum no toowi. E, ndaari ko labaɗa, a sikkay ay gooto labaka si. Aray a bonni, ko honno warrata? Ko honno warrata? Wona ya haawo. Ko ya waɗu du'o. Sa yiri ɓiɗɗo ma jawdi, ma yiri goɗɗo jawdi, ko ya du'o. Toroɗa Allah, Allah waɗan mo barke jawdi makko ndin. Sa yi goɗɗo sonnajo no ɗofti moodi mum, ko ya toro Allah. Yo Allah waɗu barki e dewgal ngal. Yo Allah waɗu barki hakkunde mon. Ko ɗum wi'ata, wona ya haawo, haawataake few. Enen non leñol men ngol, si tawi goɗɗo yi'i goɗɗum o haawaaki, ɓe inna kaari weltaaki. Ndaare hay ɓe haawaaki. Ko o, nenan kaari en, ɓe, ko honɗum haɗi ɓe ɗumanno ɓe haawaaki. Ndaare ɓay bappan kaari en ɓen non ɓe weltike ɓe haawi ɗo hande, ɓe haawi ɗo haa ɓe ronki. Andu feere ma boni. Ka naatuɗa ɗon, na ɗon natte. Ko yo ɓe toro Allah, yo Allah waɗu barki. Ko yo ɓe toro Allah, yo Allah waɗu barki e jawdi ma ndin. Ɓe toro Allah, yo Allah waɗu barki e ɓiɓɓe ma ɓen. Ɓe toro Allah, yo Allah waɗu barki hakkunde ma e ɓey moodi ma. Yo Allah waɗu barki hakkunde ma e ɓeyngu ma. Yo Allah waɗu barki ko ɗum torete, en fuu, en fuu yiltitoɗen. En fuu min wo, onon wo, wona ɓe yewtede ɓen, yiltitoɗen, se yi'i moƴƴere jungo goɗɗo jawdi waten haa wo wi'e yo Allah waɗu barki. Yo Allah waɗane barki e jawdi ma ndin. Yo Allah waɗane barki e ɓiɓɓe ma ɓe. Yo Allah waɗane barki e ngari ma. Yo Allah waɗu barki, waɗane barki e ɓeyngu ma. Yo Allah waɗane barki e ki ngari ma ɗo. Yo Allah renane ki. Yo Allah aynane ki. Ekkitoɗen du'agol. Hebbinoren ɗum ɗon. Yo Allah waɗu barki, Allah moƴƴinay. Kono sen haawike, Allah bonnay. Haray non ɗum ɗon ko huunde moolanaande nde tawata no bonnude dewle ɗuuɗuɗe haawagol ngol. Bonnude dewle ɗuuɗuɗe haawagol ngol. Ɓe ronka toraade yo Allah waɗu barki. Ɗum ɗon non haray en fof toroɗen Allah, yo Allah waɗan en barki. Sa yii moƴƴere jungo goɗɗo woni ko ngari himo laba, woni ko gando himo jangi, woni ko marɗo jawdi, woni ko jiwo himo laba, ko yo innete ko yo Allah waɗu barki. E kadi goɗɗo suuɗitoto, mi wolnay on, enen pullo Fuuta en wawata marde moƴƴere. Goɗɗo suuɗitoto goy, goɗɗo suuɗitoto. Awa jiwo si mo laba yo suuɗito, wata o weeɓitu hoore makko, taw nangu waɗugol hoore makko fotoji. Hay si tawi hawri a waɗay fotoji nokku goo, waɗu foto leggal. Ka watta fotoji ma ɗin, waɗa foto otowal, waɗa foto ɗum ma, wata waɗu foto ma hay nokku ka tawata goɗɗo wawete yiwde ma goɗɗum goo. Suuɗu hoore ma, suuɗa teddungal ma ngal. Puisque sa wirti hoore ma, anda ko problème ji jelu ardata. Hiɗen andi kadi Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala no yamiri sonnajo on, honɗum? "Wa qarna fi buyutikunna" no ton. "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna." Ɗeɗo ayeje fop no holli sonnajo o wata o weeɓitu hoore makko. Wata waɗu hoore makko ka yi'ete, yo hiwu hoore makko, o jogito hoore makko. Haray non, ɗum ɗo, si iwi e ɗum ɗo, no jeeya ko woni e bonnude dewle ɗuɗuɗe. Hara yewtere nden nde juuti, kono ni ni ko ɗaɓɓa ka kam mi daro mi woni e ɗaɓɓude. Ko darorgal mi woni e ɗaɓɓude. Puisque yewtere nden nde juuti. No jeeya e ko woni e bonnude dewle goo, worɓe goo okkata, worɓe goo ittata sadaka. Goo goo ɓe okkata goɗɗo, ɓe okkata ɓeyngu maɓɓe kadi. Ɓe yoori jungo haa feƴƴiti. Goɗɗo sa jombi na ya yooru jungo. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Anfiq yunfaq alayk." Dépense, dépense ɗa. Mana dépense Allah arsike. No e hadis, wonde manna Allah no itti malaikajo, ñande wo on ɗon o du'oto, "Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan." Allah okku kala finansowo, dépensowo, okku, lontinanmo. Kala jogitiɗo woni nguddo mo okkata e finansata ɓeygure mum nden, e perdinmo. On ɗon malaikaji no du'ade ñande o ñande. Goɗɗo kadi, a woni jon galle. A woni jon galle, finance ɓeygure ma nden. Ɗaɓɓanaɓe ko ɓe ñaama ko kelɗi, an kadi ko ñaama jon gallejo ñaama e tewu. Fiya sellu, reedu ma ndun sella, kelɗa. Kono si tawi jon galle ɓe gono to ñaamata si wana maafe ko waɗa kalan ɗan ha timmi, maafe haako tun e bantara, e maafe pute, e maafe tiga. Jon gallejo ñaama e tewu. An jon gallejo on ko ma ñaama tewu, yara ko wiyete kon e Arabu ɓe inna zanjabil, e Pular ɓe inna ɗum ɗo ñamaku leydi. Ñamaku leydi ko cellal, ko jonnata e ɓandu ma ɗum, jonna ƴiƴam ɗan, laɓɓina ƴiƴam ma ɗan, jonna ma cellal ka ɓandu ma. An jon galle on a ñaama e tewu moƴƴa. Ñaama, yara ñamaku leydi. Sa ñaami ɗum ɗon, a ñaami, a yari, a sellay. Sonnaɓe ɓen kadi ɗa gorko mo gaynata hay hunde. Tawa ko woni o ko ɗanagol tum. An a ƴewtata ko hay hunde ɓeygure ma nden. Ya andu no jeeya ko moƴƴinta ɓeygure ma nden dépensugol. Ɓe ñaama, an kadi ñaama, ñaama on foppo ha haaron. Kon ko ñaamoton ɗon moƴƴinay wondigal mon ngal. Haray non, si wi'e ɗum, si yewtere sakkitorde, yewtere anden ɗo, e haray nde juuti, kono yewtere sakkitorum ko mi yewta ɗo kon ko fii muñal. Sakkitorde e yewtere nden, fii muñal. Haray no woodi sonnaaɓe buy jombaaɓe, sa inni ɓe muññi, ɓe innay, "Hii, miɗo muññi min, miɗo muññi moodi an." Yiida e worɓe buy, ɓe innay ɓe muññi ɓeyngu maɓɓe. Wallahi, goɗɗum go haray wona non fes. Hay si tawi hawri ɓe anni ɓe muññi, ɓe anndal taw ko honɗum woni muññal. Ko honɗum woni muñal taw? Si tawi sonnaajo wi'i no muññi ɓeyngu mum, ko honɗum woni muñal taw? Si tawi gorko inni no muññi ɓeyngu makko, ko honɗum woni muñal? Ɗo jombuɓe buy annda ko woni muñal. Sonnaaɓe jombaaɓe buy annda ko woni muñal. Ɗum ɗo kadi no adda problème moolanaaɗo. Problème ɓurɗo moolanaade ka dewle on, gorko on annda ko honɗum woni muñal, sonnaajo on annda ko honɗum woni muñal. Jooni non, yewten ko honɗum woni muñal. Muññagol sonnaajo on moodi makko, ko muññagol ellaaji ko moodi makko waɗata, ko moodi makko hewtitii ka galle tun, yennii mo, ŋermii mo, wowlii mo, wowlii mo haa mettinanii mo, haa metti, woolanii mo, hay yennii mo, hay innii mo, hari mi anndaa ko bii mi yalti, hari sa alaa ka, hari hiɗa yehi nokku goo. Pellet, oɗo sonnaajo o monike, o seetinii haa hatti. Kono oɗo sonnaajo wirtee ko muññiiɗo, ko so ɓannanii moodi makko ñaametee. Ɓe ñaami haa ɓe haari. O yehi, o jonniti, o noddi moodi makko e danki makko kin. Moodi makko ari e makko haa yoni waalike ɗaanike. Ko oɗo sonnaajo wiyetee muññiiɗo. Puisque o nanngitiraali moodi makko, ko moodi makko waɗi mo ko metti kon. O muññike few. O fanki few, o jaabaaki moodi makko, o yennaali moodi makko. O innaali awa en huuwondiray. On arti, on yenni lan ɗo, on hiwrike, on hiwraaki, on yenni lan ɗo, kono en huuwondiray. Futuro heeway, en huuwondiray. On sonnaajo wi'oowo on huuwondiray ɗon, o yotto moodi makko. Wallahi, on ɗon o mara baraaji, wonaa o muññiiɗo fes. Kala yottotooɗo moodi mum wonaa muññiiɗo. Sonnaajo muññiiɗo on, mi yewtii ɗo ngal ɗo misal, ko misal huɓitungal fes. Sonnaajo muññiiɗo on, o nanngitirta moodi makko, ko moodi makko woni mo e waɗde ko metti kon, o salanoo moodi makko haqqeeji moodi makko ɗin. Ko ɗum ɗo woni muñal. Ko oɗo sonnaajo woni muññiiɗo ka galle mum. Jooni non ko sonnaaɓe njelo woni e galleeji, kamɓe tigi ɓe wullitoo. Ɓe fuɗɗoto ma wonande tun, ɓe inna moodi an hewtiti, moodi an okkortaa lan, o waɗantaa lan, waɗantaa lan ɗum ɗo, moodi an waɗantaa lan ɗum ɗo. Min kadi non mi salanii ɓe. Ayi, o muññaaki, sonnaajo on muññaaki. Ko woni muñal, gorko on o hewtita e piiɗe misal, ka galle ma o mettinana ma an sonnaajo on haa metta cep. Ƴetta kon ko mettinan ma ɗo wallinaɗa, noddaa mo. Okkoraa mo gorko on o ñaama, ñaame, mi tamƴini on ñaamaali, bi iwɗon ɗo on ittaali kooƴe. Ɓe ñaama haa ɓe haara tef. Sonnaajo on imminira ɓe ɗon hoore karan, naɓa ɓe ka suudu, fowtina ɓe ɗon haa ɓe fowtoo, naɓa ɓe ka hurgo, loota ɓe haa moƴƴa, adda wallina ɓe sudda ɓe inna ɗaane. Awa si ɓe ɗaanike ɗon, ko an o sonnaajo woni muññiiɗo on. Wallahi ko sifa o sonnaajo ɗo woni sonnaajo muññiiɗo ka dewgal mu'un. Haray miɗo toɗi kala sonnaajo heɗiiɗo oɗo vidéo, yo o warru ni. Ñande moodi ma hewtiti tawi ko nden ñande ɓe ɓuri monaade, ɓe ɓuri sattude, ɓe ɓuri waɗude piiji, ko nden ñande an sonnaajo on ɓurata waɗande kadi moodi ma. Nden ñande ɓurata ɓannande ɓe, ɓe ñaama, ɓannanaaɓe, ɓe looto, naɓa ɓe ka danki, lelaaɓe haa ɓe ɗaano, ɓe itta tuuyooji maɓɓe, kala ko ɓe faala, ɓe fowto haa timma tis. An sonnaajo on a woni muññiiɗo, kon ko ɓe yennumaa ɗon non. Ko ɗon wonɗen e artude. Puisque nden ɗon toɓɓere goɗɗo no waawi wiide jooni non ko ɓe yennimmi kon non. Goonga ɓe yenniima, ɓe mankinaniima, ɓe haɗiima. Njoddi ɗum ɗon on no arde. Allah yoɓoyte yawmal qiyamati an sonnaajo on. Wallahi, Allah accata. O yoɓete an sonnaajo on. Kono jooni an sonnaajo on, a waɗi njoddi mun ndin ka Allah. A waɗi njoddi mun ndin yawmal qiyamati. A waɗi njoddi mun ndin yawmal qiyamati. A waɗi njoddi mun ndin ka Allah. Ko ɗum ɗon non an o sonnaajo ɗo woni muññiiɗo. Ko an ɓiɓɓe ma ɓen aroyta kala ko waɗɗa ɓe, ɓe muññoo, ɓe yaafoo. Ko o sonnaajo ɗo woni muññiiɗo. Kala mo tawata e sonnaaɓe ɓe yottoto moodi mum, ma sonnaaɓe goo aybinay moodi mum, ma sonnaaɓe goo yaaka kawte, ɓen na moodi an okkortaa lan, ɓe hewtitii kiikiiɗe, ɓe waɗanaali lan, ɓe hewtitii kiikiiɗe, ɓe ndaaraali lan, moodi an hewtitii kiikiiɗe, ɓe neldoraali lan, moodi an hewtitii kiikiiɗe, kono non min kadi men huuwondirno jemma. An o sonnaajo ɗo, na a sonnaajo ka diina fiw. Na a sonnaajo wonɗo kadi ka julɗo yaagal fes. Sonnaajo on a wona ka diina dey. Ko gonɗa wadde ɗo na diina yaagal. Goɗɗo aybinta ɓeyngu mum, wirtata gundoji moodi mum ɗin kadi. Gooto fof gooto wata wowlan, sonnaajo wata wowlan. Sonnaaɓe ɓe o anndindiri ɓen gundoji ɓeyngu makko ɗin. Kala gundoji moodi makko ɗin. Kala gorko kadi enen worɓe ɓen fop. Mi wonɗo on e waajaade on. E onon wonaaɓe e waajeede en fof iɗen mari goreeɓe. Iɗen mari weldiɓɓe, jotto yewten gundoji wonde. Kono gooto wata wowlu fii ɓeyngu mum. Sa walanay gorko, wi'umo gorko, si ñaami tew, waɗi, yari jinjan, jinjan, ko wiyetee kon jinjan, quand même, ma ñama ko leydi, wonay neɗɗo selluɗo ka ɓanndu makko. Kono ta wowlu fii hoore ma, ma wola fii ɓeyngu ma, ma wola ɗum ɗo few. Iɗa waawi wowlude ɗon haa kala ko waawɗa wowlude. Sonnaajo si e gorko si e yewti ka galle mum, si tawi e gorko fof gorko si tawi no ñaamude no waɗde ɗum ɗo hare so yewti ka galle makko ɓeyngu nde weltoto. Ɗum ɗo fof ɗa waawi wolde. Sonnaajo kadi si wola yo wol sifa ɗum kono wata wol fii moodi makko fes. Wata gorko kadi wol fii ɓeyngu makko few. Ka tumbondire, ka tumbondirte toon hakkunde weldindirɓe hakkunde maɓɓe. Jooni noon ko on woni gorko kadi muññiiɗo. No woodi worɓe buy innayɓe no muññitaa ɓe muññaaki. Ko gorko hewtiteeɗo ka galle mum waɗee ko metti, moodi ɓeyngu makko waɗama ko metti, kono o moƴƴo e ɓeyngu makko. O itta dépense ko yonata, o itta ko ñaametee ko yonata. O, kala ko o waawi waɗande ɓeyngu makko, o waɗa wurinna so fokkiti yaltugol, o okkara ɓeyngu makko 50 000. Haray si tawi hawre a heɓii ɗo, eɗa waawi yaɓɓe soodde ɗo jus yara, okka ɓeyngu makko 50 000. O, hara ɓeyngu makko no waali mo mettinande. Okka mo mbuuɗi, o melda, o melda mo, o waɗa mo sifa ɗin ɗon piiji. O waɗana mo piiji ko hanno mo waɗan. No woodi worɓe buy innoɓe ɓay mi heɓaali jemma, mi liɓata dépense. Fes. Ɓe inna ɗum ɗon, ɓe acca ɗon, kamɓe kadi ɓe yalta wona gere e galleeji ɗin. Haray sakkitorde konngol angol ɓaawo nde mi weltani heɗiiɓe ɗo ɓen fow. Haray annden kala gorko jombaaɗo e jombindirɗo. Haray yo ɓe watta yila, ɓe annda wondigal ngal ko ɗum ɗon ɓe jombira, ko dewgal ngal humira kon. Hay si ɓe yeddondiri, wata sonnaajo on salano gorko on. Hay si ɓe yeddondiri, wata gorko on salano sonnaajo on. Si ɓe yeddondira, yo ɓe waɗu yeddondiral ngal feere, yiidugol ngol feere. Ɗum ɗo yo ɓe waɗu ɗum ɗon laasim, yiidugol ngol. Après, si tawi ɓe yeddondiray, ɓe yeddondira, ɓe waɗa ɗum ɗon feere, kono wata ɓe jogindir. Ko yowondirta yiidugol e fii affaire honɗum? E fii affaire danki. Ɗum ɗon, yo ɓe jogondir, ɓe wona huunde wootere, puisque wata ɓe jaɓu seytaane kadi naata hakkunde maɓɓe. Seytaane si naati hakkunde jombindirɓe premier, ko sendindirta ɓe ko wi'ugol wata jaɓan mo an sonnaajo on, maa ɗum wata gorko on jaɓan sonna, gorko on wata o jaɓu. Ɗiɗo piiji, haray, ɗa waawi jombude sonnaajo, façon jombugol ngol no ɗuuɗi. Sa jombi sonnaajo o, eto hara ko kanko haɗay ma waɗugol jeeno, sonnaajo on kadi o eto hara o waɗa yal jeeno nokku goo hara ko moodi makko tun o anndi. Non non haray yewtere nden nde juuti, miɗo tori yaafuye ko nde juuti kon, mi anniyanoki no yo nde juutir ni. Haray miɗo tori yaafuye ko nde juuti kon. Miɗo tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo Allah moƴƴina en galleeji men ɗin. Miɗo tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo Allah moƴƴina en galleeji men ɗin. Kala jombuɗo yo Allah moƴƴinan mo galle makko ɗe yaltina toon seytaane. Kala jombaaɗo yo Allah moƴƴinan mo galle makko ɗe yaltina seytaane toon. En torike Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala kala sonnaajo julɗo faalaaɗo jombeede yo Allah hokku mo moodi moƴƴuɗo. Kala gorko jombuɗo yo Allah, kala gorko mo mara ɓeyngu himo faala jombude yo Allah hokkor mo e ɓeyngu moƴƴuɗo. Haray noon miɗo hatta ɗo yewtere nden nde juuti. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Haray miɗo tori, miɗo weltani karamokooɓe wonɓe hoore ɗiɗo groupaaji, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude njoddi. Karamokooɓe wonɓe hoore ɗiɗo groupaaji, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude njoddi. O waɗana en njoddi ndin en fop aljanna, yaafana en bakkatuuji men ɗin, moƴƴinana en ɓeynguureeji men ɗin. Haray on njaaraama fota. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.